assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko arde salmodirde e moɗon, e juurodirde e moɗon, e yaafodirde e moɗon, e ɗaɓɓude weliya Allah nde wonno ko weliya Allah ɗaɓete e nder korka he. Kadi lewru ndu wiyete ko lewru yurmede. Ɗum saabi yurmede ene ɗaɓɓa e nder hen. Ko lewru yaafuya, kadi en ɗaɓɓa hen yaafodirde. Ko ɗum ɗo woni sirru korka ka. Yimɓe ɗaɓɓa hen weliya Allah, ena paani ene ndewa hen Allah. Nde wonno korka wona Allah ko maccuɗo Allah. Anne a wona Allah ka maccuɗo Allah. Ndeno ko maccuɗo Allah garɗo e ma siftindema dewal Allah. ƴetta dewal ngal aɗa rewda ngal Allah no ƴettirnoɗa tusubar takkusan foturu geeƴe subaka aɗa rewira ɗum Allah. Kadi korka ari kadi yenti hen ɓeydi ko juulannoɗa ko yoɓeteno ko ɗo ene sowete. ɗo ndu lew ko lewru sowirdu dendagal ko gollete hen e ko miijete hen e ko haalete hen fof mum koko sowete. ɗum noon an jiɗɗo sowanede ɗo eto wadde moƴƴere sowe, eto wadde hen moƴƴere beele moƴƴere nde ene sowe. dendagal bonande nde mbannoɗa etoɗa yafnade beele aɗa yaafede. hankkadi wona a woni jaafaɗo, on saaha noon kuccita e rewirde Allah lewru ndu. Lewru noon ko balɗe waɗana, wona lebbi. Ko lewru ndu wonma ko balɗe. So ndu heewi ko 30 ndu haaɗi. ɗum noon wadde 30 garoje ɗe enne kadi eɗen ganni rewirde hen Allah, wadde hen geɗe dewirɗe Allah. dental diine ene anniyi waɗande on waɗanno ni. sen gari ƴetten bandaji ɗi ene wawa naftorede e nder korka he. ko bandaji pewnaɗi juɓɓina on saaha so yunti ɗi jaltine e teddi, kono man mbaɗa peeje haɗe jalta. so fewnama yetto on mbawon ɗum ƴettude oɗon dewra ɗum Allah. dental diine herori ko wadde toon bandaji ɗiɗo henne. tafsir ceerno Alpha Dia ma waɗe toon inchallahu taala bandaji makko. e bandaji ceerno Ɗaha Dukke, e bandaji ceerno Moussa Mbaye, e bandaji ceerno Habouso Diallo, e bandaji ceerno Demba, e bandaji ceerno ɗi wanno e korka. eɗen jogui hen ma won 30 banda. kala nde pinɗe ɗe gadden hen banda goto pawen tawa eɗen bakino ɗum rewi ɗum Allah. kadi so tawi wayino wayenno daka TV ene yahanno to caali ceerno waɗa en direct. soɓe gari e ndin baadi mbaɗen kadi no mbaɗanɗe ni nanguitoɗen nelden yetto wawa yettade rendoji men denden ɗum. waɗira ko ha nafa nafta rendoji ɗi. ne woodi ɓe ganduɗa mbawa yaada ha toon, kono so nanggama gaddanama ma mbaw waadene ko toon jooɗi ene jodde mabɓe toon. anni e wonta goto, golle gonta goote. ko noonne kadi naafilaji batteɗi jammaji ɗi nde wonno yimɓeɓe en kordani, ko ɗum saabi watte ko alluwal gotal e ɗimmal yaada laawol gotol. alluwal gadigal ngal wonande hooroɓe hande ɓe jeeyi ɗum, ɗimmal ngal wonande hornoɓe hanki ɓe jeeyi ɗum. ñalawma de o heno adde ɗiɗi
tawde addunamo addete tan ko 3 e 4 hankadi o gandi ɗanan sara maɗa kala ko ɓenni dow ko dewɗe heeno woni mo jeyɗa an dewɗe heeno o to adoto arde wadde en gaddi gadiɗo e ɗimmo wadde a faami jamma hande ko an jeeyi goo o ɗiɗi o jeeyiɗum koɓe hankiɓe gasi so janngo ari kadi pawen ɗiɗi so pawama kadi pawo ɗon tati ɗi ɓe e nawa tati on sa ɗiɗɗi gono ɗon wona ɗiɗɗi siftinma ko an jeeyi ɗiɗi tati ɗi jeeyi ɗum ko oto eɗen jara noon ha Allah rokke gaynude gole ɗe ɗo jaam ɗum noon wadde kadi gandiren noon paamiren noon ɗum wonde tal dina ko jeeyi ko e daka so yontoyi waɗe toon gongal ngal ko nokkude watte journal ɗo somin nanguitima ko nanguite e journal uji ko lombete ko ɗo watte journal ɗo ko nanguita ko lombe ɗon ngal to ko yiɗɓe jangude pularɓe ɓenne ene mbawi dañde heblo mumen e nder korka he beele Allah walluma 3 ñalawma sa gollodiri e muɗum ma dañ hen kada wawa jangude kada wawa windude ɗo noon waɗa ko doge ɗiɗi arnoɓe sakket ɓe ɓen ko rogere mum ko bange arnoɓe adiɓe ɓe ɓen koye taro goni ɓe to goni koye rendinde o saaha ɗum noon wadde son gari tawde ko hande woni aset fuɗɗima hande wadde an biɗi ka jiɗi jangude pular o jawnoɗa ngara bindoɗa naata janga jangde noon ala suka ala mawɗo ko jiɗɗo o tan wiya ara janga addora temedde mum 4 bindogol yoɓara lewru mum yahuru ndu so gasi a tawawi ɓennude joɓa wondu aroru ndu ɓenna a wawa ƴeewaɗo mbawɗa kala ɗon ɗo noon jangete ko ñalawma aset jangete ko ñalawma altine jangete ko ñalawma alarba ni lengo lelniri beele ko jangete ko wawa ɗiggude gongal ngal ne ko wonande wiɓe ko yiɗɓe yiide bindol qur'ana arab to banggue limto e hijju mota tarde ɗenne ko mbaɗana ko doge ɗiɗi adiɓe arde ɓe jokki sakkitiɓe arɓe mbaɗane heblo less ɓe gabbo ɓene jokki ɓene ngara ɗonne ko aset jangete e altine e alarba ko ɗe dente 4 goni gamen ga dental diine e dental journal e dental janginawol pular e dental janginawol alkula quran arab a noon garowo andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen gaddora jobdima naata janga jawdi waɗira ko ha humtanma haaju ma jawdi ndi addira ko ha humtanma haaju ma waasa humandema haaju ma wona dokkal dokkuɗa min ko jobdi ɗi jobɗa aɗa jangine wadde jangde nde jaranma kala hunde min gacca ko haajuji amen min gara e moɗon min gonda e moɗon gila go lewru ha lewru maayo nde noon somin mbi on gadde komin mbaɗi ko gonga min kaali wona politique an garowo andu wona politique ko gandal dokketeɗa a fuuntaka jawdi ma ñamaka e dow mere ala ko jawdi ma ƴettirɗa keɓirɗa ko keɓɗa ko tawde min mbawa wiide gadde dokke min wadda min mbawa wiide joɓe min jangina on tawde en gonda nokku goto noon koye weeyo nde weten mbawen jokkodirde oɗon gandi ngono weeyo
namdi ko jawdi to connexion so wifi eto courant namdoto ɗum noon so tawi on mbi on joɓata ɗum oɗon mbiya on jarama jokke golle min beltima ɗum nannaki famnaki ko nanni famni ko wiya ko waɗe kala garowa addora temedde mum nayyi naata ayno mbattani saɗa yaha guese ma nawara awdi ma ay awdi ni noon jaɓata tan jaggeɗe e junngo jaɓata ko aawe ubbe acce toon deeƴa so ɓooyi jiya yalta boowal jiya ko mannoɗa ko arta anne ko jawdi ndi keɓirta gandal ngal ko gerte ma ɗe keɓirɗa gerte ko gawri ma ndi keɓirɗa gawri anne ko jawdi ma ndi keɓirta gandal hoto funtu hoore ma kala ko jiɗɗa dañde ko ma mbarna ɗum feere keɓa ɗum no jiɗɗa ɗannade ko jawdi gadduɗa mbaɗɗa hen kaɓorɗe muɗum ha keɓɗa kayitaji maɗa ƴettuɗa jawdi ɗo jolɗa jaaɗa ha to paaɗa ko nawma to ɗaɓɓoyde hunde saabi aɗa waɗa ko batta ko ha keɓa jawdi ndi ko jawdi mbaɗɗa ngam heɓde jawdi wona ko noon kasa ƴamal ngal ƴamata ngal ko jawdi gaddata aɗa ƴamira jawdi ndi ha keɓa debbo o so galle jiɗɗa sodde ko jawdi gaddata keɓa galle o so oto jiɗɗa dañde ko jawdi gaddata keɓa oto o kala ko jiiɗa ko noon tan yaata ha yettoyo ɗum noon wadde kadi korka arti yettima no yettino hanka heddi ko hooyede sona joom gantuji en ɓe Allah yamiri yo hoto korɓe wo amma ɓe ngala gantuɓe kam ngala gantu ko hooroɓe tan heddi noon anni o koye jamma he waɗete tawde ko hande lewru yiya eto yawnade anniyade hade fajiri ferde mbiyami anni yiima rewirde Allah nduɗo lewru fuɗɗode ha wortode yiilade hen weliya Allah e mawnirɗum Allah e accira ɗum kadi Allah gasi e ñagade hen Allah jaɓede e jaɓanede nder e boowal e yaafede hen ko suuɗi ko feeñi e ɓamtede hen e ɓamtanede hen e renede hen e renanede hen mbiya kaɗo korka arka yo wonnom ɓamtare miina ɓesgam e dendagal julɓe ko faaƴirno kam ko yo Allah kam yaajede miɗen ko ñammi hen e ko ñamminmi hen ko jarmi hen e ko jarnumi hen wonde e cellal sembe bawo dusami hami gayna ndeɗo yamirore anni e ma tongoɗon kaala ɗum e ɗemgal ma on saha gummoɗa juula darɗe ma ɗiɗi bismorade lewru ndu wonde a jaɓi ko Allah wi ya waɗ a jaɓi yamirore aɗa golla nde so hattini jaha jama jaha ganniyeɗa yaade jama juuloyde farilla gueeƴe e naflorde wiyete mi annima yaade jama walla juma to juuloyde waktu farilla gueeƴe e naflorde naafila wona farilla wo amma juuloyde jama ko farilla e ma an jullo nden noon wadde anniyo mi annima yaade jama walla juma juuloyde farilla gueeƴe e anniyade naflorde toon on saha noon sa ari to jama to a tawi ɓe juuli hadema naflude ummotawo juula gueƴe farilla ha gayna gabboɗaɓe e naafile kala ko keɓɗa hen moƴƴi so heɓani sahude galle ma juula toon ni foti saare jama he noon sa walama gona e naflude hade julde gueƴe yontude so gueƴe woni noon aare jama a tawi eɓe juula gueeƴe hoto wiyaɗa nafla adduma ko farilla yonti umma juul farilla o ha gayna
on saha noon so naafila o fuɗɗima jaadaɓe fa naafila o ɓe calmini ummo addu farilla ma geeƴe ha gayna cabboɗa naafila ɓe deppiri naafila maɓɓe an jokku farilla ma ha timma gabboɗama e naafila o ni mbiyeɗa wadde yaade jama ko sunna wa amma julde geeƴe ko farilla naafila hattama horde sa naafli ka koorowo sabu koyko ko farilla sa naaflani hattama horde naafila o adana ko ha ɓeydanma moƴƴiriiji wa amma farilla o ɗum ko alay sago mbaɗa ɗum alay sago mbaɗa ɗum ko farilla mo Allah farli e dow maɗa wona mi welama tan mi hoori walla mi welama mi hoorana ala ne woodi toɗɗaɓe ɓeeɗo so keeɓi ɗum ɗo ko wayni hoto koor ha cella hayso celli ko yoɓoyoɓe ayi ɓe hen mbiya hayso celli ko yoɓoɓe wadde aɗa faami nde ko dokka ala hen ñamlo so gasi jaaha juɓoya a jaɓani ɗum noon a wi ko min teyi hay batta wiyetake kaffara fawo e dow dande ma lewru ndu fof a horani ndu an wela a wasi horde ndu nder noon andu aɗa rewe lewru timmudu kala hen ñalawma ko lebbi ɗiɗi pawanteɗa hen wadde ganda ɓeydini hoorema dongal a jaɓɓani wadde ɗum e aduna sa hawroye Allah yawmal qiyamati ma waɗ ɗum toon alay sago wona nden noon wadde mbaɗa guiɗe law certa hen ɓuuri holnade tawde Allah rokkima cellal sembe kattande bawɗe gollude yamirore Allah nde golla ɗum mbawa dañde weliya Allah e korka he ɗum noon wadde korka artiɗo wonno ene muusi ko muusi muñante ha ɓenna eɗen gandi kam accu ñamde accu yerde accu kala belamma ha balɗe matati timma ɗum sinno wonani Allah wi en noon en jaɓatano koye wonno ko Allah wi en noon wadde ko Allah wi koko matan golle ɗum noon wadde en jaɓi yamirore nde ari e dow meɗen jaɓrende Allah gollirende Allah keɓa hen welede Allah ɗum noon wadde mbiya oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima kadi yo Allah ken tawede saaha o enen kala julɓe an noon jiɗɗo jeeyede heɗoyade ko faati e tafsiraji ɗi a haalanama ɗo ɗi goni an jiɗɗo heɗade journal a haalanama ɗo woni an jiɗɗo janngude pular a haalanama ɗo woni an jiɗɗo janngude akkude arab haala woni holɗum mbattaran ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara janggen walla ngara keroɗen to jangde ɗo ko pular e arab ɗo heɗagol ngol ko journal e tafsiraji ni foti a noon jeeyi posma ene welma ngara mbaɗani mbiyeɗa a jaɓani jaggu jawdi ma ha jawi wiyetake eyyi ko dokkal ala hen ko jobdi jobɗaɗo golle ne wawa noon koko mbawa ka wawa ok nande famde oɗo ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal o sahan kadi en gadoniri ñalawma janggo inchallahu taala golle ɗe ene puɗɗo joni so hoddirama noon en keɓani jokkodirde e caali ceerno to bandaji men ɗi nangguɗen ɗi aɗin ɗo eɗen moftiɗi min pawɗi hen lomtona en ɗum inchallah enen ko ɗum tan ko wallirde e julɓe sen pini mbaɗen ko waɗɗi en ko sen gañi fen haji meɗen yo Allah ko en sembe e kattande e bawɗe ha mbawen golludeɗe yamirore e timma e dow jaam tawa ene fuɗɗora bisimillahi rrahmani rrahimi soggoro noon ha yettoɗo timmata ɗo wona alhamdulillahi rabbil alamin yen kawro hen yen kawro hen arsigue jaajƴo cellal kewgal arsigue jaajƴo cellal kewgal wonde sembe kewɗo ɓoytemen gamele ha donke wadde ko waɗɗi e jammaji he o ken wawde julde hen wawde wirtude hen e wawi wadde hen gueɗe kewɗe dewirɗe Allah on noon ko lewru
nde ngannduɗa kala ko mbaɗɗa hen sowe ɗum noon wadde jaɓen sowanede nde cowowo ko gooto aɗa nganndi kam Allah so yima sowane ko goonga e makko te cowowo ko jogiiɗo ko gasata aljanna ɓuri famɗude e dokke makko aljanna ɓuri famɗude e dokke makko ɗo rokkata julɗo paamon ɗum ko aljanna ɓuri famɗude ko rokkata julɗo kono noon julɗo noon sikka aljanna goɗɗum aljanna ala aljanna nan to goɗɗum ko wona aljanna ɗum ne wiye weleede Allah yo Allah hokkene weleede kadi o wadda hen aljanna one aljanna one e jiɗɗum yente e weleede Allah nde aduna e laakara o rokka en aduna aljanna aduna o rokka en aljanna laakara o danda en e jeygol aduna o danda en e jeygol laakara enen fof e ɓesguji meɗen e suddiɓe meɗen e wondiɓe meɗen anduɓe en eɓe ganda woɗɗiɓe ɓadiɓe goto kala e noon waylana e noon kadi yaaɓe ɓene Allah rendinaɓe yurmoɓe yaafoɓe wottaɓe accaɓe ɗum tan jiɗen en fof ndenden ñagoɗen ɗum Allah dokko rokko en ɗum enen ken rokketeɓe dokko ko goto woni Allah enen fof sen ndendi ken rokketeɓe dokko ko goto woni Allah enen fof sen ndendi ken dokketeɓe hol dokko en Allah walla enen fof en ndendi en ñaaguima Allah moƴƴere enen fof en ndendi en moolima Allah worrodede aduna lakara yo lokke nene jaɓanede oɗo ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on kay wonɓe YouTube ɓene mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon on jiiya ɓe gadda ɗum toon ha tan mbawno heɓde ɗum toon on kadi wonɓe Facebook ɓene ne mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon ko jangde nde enen fof ndendi nde goto kala keɗɗa hen waɗi hen numéro nanɗon a hollama numéro o ko 00 tan 221 77 906 14 mbaɗa bettere tawa bettere a waɗi hen somin pinta gada min betta on min gadda jangde min dokka on waɗi ƴette jawdi ni betto min dokkon min betto min dokkon min gasi min keeɓa yetto min so orange money so Wave so orange so Western Union so mona garam bettiro min ɗum mbiyen ɗum ɗo yo waltira korka ene yooɗi ne weeli ne yooɗi ne weeli korɗo ene yiɗi so humto yonti humto ha reedu no ŋeera wawa reede Allah jamma hen yo Allah ko nande ɗum e famde ɗum nanirde Allah jaɓirde Allah waɗirde Allah ni foti wassalam